leñol ngol ala dartu ngol hirnaaki dartu mum ala kuccam moƴƴam sabu ala hanki André Gide ko tubako ñeñdude wi tout peuple qui ne respecte pas son passé n'a pas d'avenir leñol ngol teddinani hanki mum ala kuccam ɗum waɗi gandum mbitono Karl Marx wi l'histoire est la science stratégique numéro 1. C'est pourquoi chaque groupe dominant cherche à nier celle de l'autre. Karl Marx wi dartu woni ganda gandal peejiwal gadinal ɗum waɗi kala kettuɗo ganduɗa he mbaw ko yiɗata yolde dartu heddiɓe ndel ma jaalɗo e dow man Cheikh Anta Diop rutti wiiɓi gasnen haalka ɗo sabu ɗum ɗo ko nakkiri tan ngam hollude on nafoore dartu ɗum wawi wondirde kala mi haala ɗum kadi e Faray sabu ke Faray si mbindi ɗum mi fir ɗum noon e Pulaar Inde sabu o wi seule une parfaite connaissance du passé peut entretenir dans les consciences le sentiment d'une continuité historique indispensable à la consolidation d'un État multinational. O wi ko andude haqiqa hanke o addanta ganduɗa leydi walla leñol nandude e haqqillaji leƴƴi ɗi wurdude e weeyo taw en waɗi keeri mum taw leƴƴi keeri ɗi koye nder majjum taw en mbawi jiggodirde nder ma mbawa yarude yesso noon tan waata fisre foy waati noon enen fulɓe de hande en ndenti ko ɗo e Faray ndentuɗen wonko addi ɗum ko darto addi ko jokkodiral men e tubakoɓe addi jokkodiral men e tubakoɓe noon ɓooyi te enen ken leñol ɓooygol leƴƴi kewɗi jalti e men leƴƴi kewɗi janti e men saabu leñol meeɗa heelɗude ha laaɓi tan leñol foof en irɗi saabu leñol waɗata ko lowte so wona ɗum ngol leñol mayata